woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko cebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere jingel maɓe gurta fo gande ko baye ɓuure ana sindima mette dinaro woɓɓe yo diwani joni noon dabal galle ɗo Bocar ne ɗon kanko mamaɓe ɗon ɓe jewta e wiide Bocar wona e wiidemo an ko takkuɗami ko holno mbawɗa takkude ɗum wiidemi wonde a tawi kam suudiyima min suudiyima mboɗo jooɗo duuɓi ɗi mi natal dow i joni noon o wulli tan yummiraɗo tawimo toon o wi Bocar ko guérimo dal Bocar wi waɗ ɓe jaa to pomuji ɗo taw kamɓe ɗum ciɗi ɓaɓe a sikkane famni ala famnani nde ɓe kaldi ɗum min mi yiiɗe jatme Bocar piimi ɗum ha bone accini ɗum seeɗa tan mi yanɗo tasi tan donkumi famde haalande kanko Hammadou o dari ayi joni kam ko an yiiri seeɗa joni kam ko an naggam e naggam gande men mawde peejam complètement ko gaccini gondumi hande o tourna wure fof mbiyata ko oɗo ko woni bawmo Bocar gujjuɗo cakka o woni bawmo Bocar gujjuɗo cakka saha mi wiyimi wartude saha mi wiyimi yiyata wuuro ngo to mi salo artude ay goto worɓe ne mbaɗa abandonné famille mumen ko hono ndayni kanko noon sa yimi no dimpirimi ko seerde mo mi seeramo yaaha hay somi dañani goɗɗo sukaɓam ɓe kam ndeeƴa te ɓon to jibin ɗo nde wona ɓiɗɗo wona bandum o yaada e muɗum ko ɗum yontirmami bon Abou Kalis a jarama kadi ni no mbaɗɗani ko ni annabi Mouhammad sallallahu alaihi wa sallam wi neɗɗo yo wat sallallahu alaihi wa sallam wi neɗɗo ko yo disnoto kala ko aɗa waɗa ko wawi wonde pop nelaɗi ko disno nelaɗi wi disnotoɗo majjata disnotoɗo gueɗe mum moƴƴata kono kala mo disnotako ala seyɗa ala mo disnoɗa ha fina tan mbaɗa a watta ko ɗum kadi gueɗe ma pewata no mbaɗɗani ko ni watte kadi mi weeli kam no feewi mi weltimen kadi no feewi eko disɗami ko eko kalanɗami ko eko tintinɗami ko eno kaaliɗani alhaali sukaɓe ɓe ko affaire guyka ka hecci hanki ɓoyani no feewi ɓe gaari galle gaari toon ɓe gaari toon mi mbi ko an ni wino eɓe gar toon pour mi waɗa e mabɓe duwawu mbimi ɗum ala muskil caggal ɗum ɗo mi mbiɓe wonde e guyka koko ha yalti e galle mabɓe kadi koɓe takkaɓe guyka mais andi gueɗɗe woto goɗɗinende hay nokku woto mawninande woto carende ɗe mawnani ɗe mbeɗani kadi mawninde kadi koɗe jogorani mawninde par ce que nder o e boolo foof sa ƴeewi ha nder gonga ala hen kanko sari noon mi alano gonga ala hen de kanko Hammadi kanko sari no sukaɓe ɓe kaldirimi ni e ni no kalduɗa ni min mbeɗa laaɓa mbeɗa andi gonga ala hen kala ɗo gonga ala noon yahata kala ɗo gonga ala koko firto to kala ɗo gonga ala yettata ko ɗa gonga ko fenade wawa ummade ɗa yahaɗa wawa fenade ala koye gonga noon ko gonga tan yahata ko gonga woni gonga wattinta kamɓe wonɓe kala mabɓe gonɗo e gonga ma yettoyɗo yiɗi yettoyade o kala mabɓe mo wonani e gonga woto tambin hoore mum Abou Kalis somi welama mi taƴatma balɗe
balɗe ɗe mbiyanima lewru mbiyani ko balɗe mi taƴatma ma yi hunde nde ma dirguito ƴiwa ha laaɓa fenande nde heeɗa bayri gonga heeɗa bayri ala ni masala heddi noon ko mbaysitumami an tinno muñ kadi o hoto seer oto miijo seerde ni woto haalde makko haala ceergal ni hay so wima seeram wimi seerani hay so kanko addema haala kano wima jinmi ko ya seeram ya hokkamo harmina Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mada? Kamu mah? Arseli. Mada Arseli. Mada jamber. Maulu malam bila. Jamber ke. Material. Maulu. Ini gagal jon bimi amaran sanjega. Ko asli bari goma mi de kido. Ono galle jinno mi fudade do balli. Mel ba waji do ba itu goma mi de alaba. E kuti dum ba. a famide e wadde noon gorko jogoto ko fulla andi joga andi deƴƴere hen saaji wona fulla mi ummo gamene ha dema tan deƴƴa mbi ana tuusata kam rakkandi bayli wiyata tuusdera kala mbasa ƴewde jomum andi ɗum koye fulla yagal jeeya andi ɓe mbi ɓuuri bonde worɓe fof gorko dugowo ɓuuri bonde rewɓe fof ko debbo tiɗɗo hoore gorko dugowo moƴƴani gorko debbo tiɗɗo hoore waɗaka barke debbo ma noon ko tiɗɗo hoore wona ɗum kanko wona tiɗɗo hoore tan tiɗɗo hoore de kanko a wi mi muñ kono metti mujji e metti mujji noon an ay ko sa yi neɗɗo wiya muñ tan ko muusi hayso muusani an neɗɗo joni ñawɗo sellani goram ndeysan e teno o yidde tewni no wano tuyede tewni addine tewni fewde ha fewi andi so kufna were muñ ñama ay muñal ma ara tan so jomum muñi tan te a kadi muñal no moƴƴe bani adama muñ tan ndeeja woto dugde makko woti kadi sukaɓe maɓe woto yawat tel tan tokket e ko onon comme no mbaɗɗa bokal nde no mbiɗa waɗi bokal ene hamni kono noon a teeyat tan teey fof liggol hakkille sa liggudima hakkille tan moƴƴata inchallah yo Allah wat jaam inchallah haade e balɗe tan inchallah jaaɓi inchallah affaire o kam ma fewñu inchallah jaaɓi inchallah fo ma fewñu ma fewñu inchallah ma Allah hoynu ma Allah hoynu jogui ɗum o omono jogui de kono ma jaam yo wona wi ma Allah hoynu joomum muñen tan desenen ɓooyi kadi ɗum kam ɓooyata ni ala ɓooyata Allah dende ɓooyata a ɓooyata Allah dende bawi Allah ne seedi ɓooyata min ya rabbil alamin neɗɗo danejo neɗɗo laaɓɗo tuumetake takketake moƴƴani wallahi no wuri tuumetake takketake moƴƴani ñande ɗum waddi mami moƴƴi waddi yo Allah ɗon eyyi d'accord seedi so a jarama yo Allah newnu ha hedde jamata mi ari eyyi yo Allah rokkol muñira inchallah merci jarama Thiam jarama merci beaucoup o ɓerdam nde sukkitimi ko jiwtimi ko séro salamu jiwtude ka may o haali ɗo ko très important d' accord y a pas de problème Allah ko muñal Allah wondu koye muñ bama meɗen ɓe mbawa ittandima ha laaɓa haali gonga haali ɗum tagi par ce que ɗeɗo balɗe jimmimade galle oɗo inchallah so Allah jaɓi ha an ɗeɓal fof ni mbere yelornoma pour ko minɗama aɗa ɗawnimi e liggey ko guinden ha joni min nantanima artani yam te min nantanima hay nokku wo a nantata kam ko woni ko heewi ko boni tan holum boni kadi mi wawata wadde ɗum ko tawi mi ƴewtodimi eyyi a faami eyyi mi yiiɗi no walludema eyyi kono ɗo jinnomi waltema ɗo somi waɗima ɗon ko bonande bonde jogoɗo joftade e yam ko tawi kayitumi anda ko tagui an ko tawi mama anda ko tagui wuuro ngo ko haalata ko aɗani ɗum galle moon adi wiide ka gujjo annene kadi a jaɓi ɗum noon i galle moon wi ka gujjo wuuro ngo wi ka gujjo yaran noon wal fat ay to mbaɗamami ɗo jogornomi waltema ɗo wona to mbaɗamami ɗo to jogornomi waltema ɗo ko kalis won toon so gujjo wiyama yo liggo banggue kalis i wona bon waɗi wallahi wona gujjo billahi wa taala wa taala sirani de sirani alan joni mbatten ha saha goɗɗo tan dal ma ƴewɗo mbeɗa yiɗma mbeɗa horsinma ha maayi ko noon en tout cas dal min mi wawi ƴettude gujjo wawa wona gujjo ala manda wiya galle moon wi noon
wuro ngo wi non warnan wiya ha warnan wiya sirani wa hala ina fo sirani min faman ɗum wawata ƴettu ɗum e moƴƴaji jaram ha gongol mbeɗa horsima noon mbeɗa yinma noon kono noon a famat tan eyi waya wiide wanma ɗo e affaire kalis sirani in jaaha joni mbiya somi tottima sehilaɓam ɓe mbiya mo ganduɗa ɗo bon waɗi ni wujji kaka men ko an yamirimo yo wujju après ɓe mbiya min komi gujjo voilà min gay ko jinmami ko fof mi wiyata Allah ne salminma ɗum kay mi wawat ɗum par ce que mi yiyata Allah mi yettoyta ko to woni to wawa wonde c'est mi anda fof no wiyete français c'est impassable c'est pas ça je ne ferai pas jamais woto way goyenami sabunene worani duniya woni mere ɗumindima to jawdi Ça va ay ma njafɗa de joni jengɗa e balɗe fof mbaɗa orduma ɗo quoi wallahi ani probléme ala numéro ma mais min solution rek mi fara hannde kam ha 13 heures mi jeewa sar jeng min gila oɗo semaine mi ɗananaka mi ɗanaki je pense à toi sincèrement j'ai des sentiments profond de moi hakkillam woni koye ma sunu sagam metti gondum de tax ay tam tamit yiddam nanema sa yimi dara e nangi ɗo e instant ba fata ha ƴeenga nayi ɗo gilibite pan mami ha garda ko yiddam ande noon mi yetti Allah quoi par ce que wonna ɓendam ko ma yalta woni bonde tan yidde wonde banggue goto jimno ñiɗin mami ni ene kostinin mami ni e gilɗi gonɗi hakkude am e maade ɗum wona noon ɗum woni da e ɓerdam ni min natinma taw citta hay goto anda tay goto sonal goto mboya nafdema suurdema suddudema fof ha taw sambatinani dembatinani a faami tu seras une femme heureuse dans mes mains tu as bien compris guila 8 heures ha 13 heures kila 13 heures ha 13 heures wallahi sincèrement kala coppuɗami rondo kala ko jofuɗami taƴat yimmu sukabam jimmi wona wallay sa yalta weɗi kam aye eyi totam numéro ma mi ala numéro o quoi totam numéro 78 ans. Voilà, 275. 42. 35. Yow, on va devoir vivre. Ok. Pour jadda ndem parce que mi yevtani mo sa restaurant yevde ndem fam rek mais ma joni ma ko leddu mami joni afami numéro ma ton joni nani eh numéro ma ton mais kala mel fo bippa kam Ok, afami yow je suis là pour toi ok.
kala ko namda kala cuulla mi ala heure mi ala nangi muti mi ala nangi fudi mi ala subak mi ala toɓo mi ala da kala da mo notima a faami kala jofdama taj merci a ali jarama malo haale ma nani a jarama machallah vraiment mi weltima ngel cukalel tan wiye jaɓani kam non alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kadi woni ko anda min mbaɗa yiya wadde debbo secours ay bo oto jogi to pour secours ni mbaɗa yiya joya pour secours min ay o ñen yimmo ko kam jaaɓi allah ceenu kadi anda ko waɗata ko mais goɗɗo asta o boy o régla kadi on niglam kadi o piram momi taw jungam memani mo wona heɓɗam woyam hedinem eduna o yaw mi yaltini faati bari mi yaltini modou woyam woykino on buji mo kiita deɗe voilà woto woyngoye naami sabunene worani duniya woni mere yurminima to jawdi yurminima to diwre sakanone ade daldeda ko temɗejo pamaro hakkille woto woyngoye naami sabuna mbaɗa tam jam wonema alhamdulillah an ɗeɗo bague aɗa fodiri ɗum dani becce ma a sumtora o comme mayɗo han nayɗoji ɓuri men ƴon ay nownom to ko toon gummi woni tebi mami ƴoganam ha par pour gogomo bake muttinotoon kadi nder wonta ko bor wonta sa hayri wontude sa uɓɓiɓe to ɓuuri ngam ne koyi eɗen ɗuɗa ɗo joni so wona tan en dañi wonde en certaji kiɗum ɓuri ko ɓurki wona jamma wona ñalawma jiiɗa fof ne simo waɗa eɗen ngulade kam ɗum kam vraiment waɗa kadi yalta ko wonde yalti kadi ko keneɓe ɓe kadi gandanɗa hoore maɗa wawi ɓe mbiyata ko allah solo moyi nangga duuda hikkaɗani fof ko jaggi mboyo duuda o fof ne yak salamu aleykum maaleykum salam kalis no mbaɗɗon mawɗum jam nage jam ya wuɗi yaw tawa ken ako ɗum jam tani ko alhamdulillah seydi diallo jam tani anto mbaɗa to mbaɗmi waɗama fin suwalore ñamino kaare ha moƴƴi mi faam wona haala o wiya ko ɗo waɗi an mbiya ko o wawi wiide moon kay par ce que ni fiɗo ko yiwe makko gallamino koni fi haalnum ko nanani ɓernde ko yiwe makko i police huɓɓinama tani wotti hannde oto haaldam haala fi aw mi haaldan haala fit ko woni i an woni holo mi haaldan haala fit haaldam ko pamani ko pamɗa ko ɗum kalannaɗo fiɗo ko yiwe makko koni fi an so tawi a suba fo allah saɗa hulɓini aɗa furi a guiɗira a wulata comme namdi ɗo on daram kay deje a jamo kam kay haal ha jofnami jamma haalmuɗo taki o gallam waali haalaji keewi nanandi kadi keewi sa yaha jeere ko ɓi abou kalis wujji sa yaha guese ko ɓi abou kalis wujji sa yaha ladde ko ɓi abou kalis wujji affaire o heewi ɗi noppi kadi welani haqqille ñannen kadi mi nani wonde a fiima ɗo aduna fof wuro ngo fof ari ɓabbiri aɗa fiyama ha jaɓoɗa jewti keesi makko ala fota pawlani à cause de fagoto wonde nder galle mon ɗo wi wonde arima o ari ɗum omo dohana ɗum holɗum jiɗu baɗiɗo honon dohanta ɗum jiɗuɓe nenduɓe duwol gotol joomum en aɗa bohor hanga jinna mama ko miñum kamɓe jiiɗi baba o goto aɗa wiyene géram holko ɓerde jagata kono haqqille jagata abou hallaji kewino bohotande o hay neɗɗo wonani mum o gasi haw laaɓi hawi ceer piile jamma piile ñalawma wujji hande ko wuyka janggo ko gération so ɓooyi wiite violation ɗum noon yo ar o yaha o yalta wuro ngo kayno passe makko e biye makko fof nanɗo e yo ar o yalta wuro ngo o yaha yimɓeɓe pofta
ko ɗum addi yam ɗo hen ko ɗum addani Allah jarama haali ha waɗi jooɗi ko mbiɗa ko koye mayɗo ha ɗo joni feere nde kay ko ɗum noon tan ko minumami ko guittami oɗo galle min e miñam mbar min daña jaam wallahi komi tamputtugomi ɗo déjà aɗa no mbatten a waɗat seesi gueɗɗe keñantaki sen keñirima gueɗɗe fewata faami aɗa ɗo joni ɗo gonɗon ɗo kon tufninaɓe ha boni wuro ngo foof wi kon wuyɓe a faami ɗum noon waɗat seesi mi labɓi noon ha laaɓa mi lawƴi on ha mbiyon ceer an e Bocar foof min fuɗɗo waɗunoɗo galle kadi min so mbaɗa waɗa hunde mi watta seeɗe il faut aduna fof tinɗum yimɓe fof ganda anana wurtoyo ana wona neɗɗo tokoso a wona neɗɗo pamɗuɗo a faami ay tawi ko noon mbiɗa min nani waltiro muñal tan ande Allah itti fof eyo maayu ayi gorgol ma o jogui ko jikko ama Haruna jammelnaji goto nan lefti wuuro ngo foof en tampini ɗumen ene haala ɗumen ɗanade kono kala ko neɗɗo waɗi e aduna ma yiitu so tawi ko moƴƴere ngulɗa ma Allah holle so tawi ko bonande kadi ma Allah holle a faami ora haydara joni mbeɗa mbiya mi jokkitiya gueɗe ɗe sañceji ɗi ko fawodiri mi ƴeewaji ɓe golle gollotoɗon ko après ko wawi wonde foof no en jiiɗiri wona so Allah jaaɓi inchallah jarama eyyi weltima farmi ron ma kam hade mbiyade mbeɗa andi ɗum ɗo kam yiɗen hiiɓa kes min homde mo accam welnomi wasambindema belɗa eyyi basi ala jarama jarama Seydou Sarr kadi kuma mbeɗa wasima ay neɗɗo ma wele weego neɗɗo aɗa wawi fuutudema hoole ɗo kirtama tawa ala ñaaka gueɗe ma ne ñaaƴi min goni hulma somi yima ɗo tan nden taƴi par ce que yeeso ma ngo ɓawrat e ganduɗa hoore maɗa haaluɗaji teññiɗi kalta sa wi wonde bon a fiima ha yeeɓe guel kisma koto pawɗa ɗum ko ɓiyam komin jiɓini mbiɗa wonde wuuro ngo to jaaɗa fof ɓiyam kasuji wiyaka ɓiye ko ɓiyam wiya a faami donc kala mettere dañƴa hen walla kala musiba dañƴa hen komo dañani mo ɓuuri hewde a faami ko jiɗɗama ko fof ko jiɗmomi ko ɓuuri kono ko jiɗɗama ko jiɗmomi ko ɓuuri kalden nandiren te kadi kalden tout doucement kettoɗo an kadi haƴƴiɓe mbasa hettorade ɓe ɓerde ma nde ne heewa mais rumti andude ko wone mayde kono an ɓerde ma nde ne heewa ko wona ɗum ko o wawa yaade oɗo saaha e raɓɓitinade par ce que hande o so tawi o yalti wuro ngo wiyete ko wona o wuji cakka o yeeyi o ɗannirima o wujji cakka o yeeyi o ɗannirima o waɗi passe hay sukaɓe hokkima passe yimɓe mbiyata ko cakka mbija ka kanko den gurnat ɗum te celluɗi ɗum donc e oɗo saaha wawa yaade ha paama heddi to banggue hakkude makko e mama mamadi laccirol miti ko yayi kanko e mama ko ndi foti am min jiɗni so won hen baɗɗo kadi ko ala e lawol tan mi deftina ɗum lawol sene woodi walla so woodani min kadi mi waɗi ko potmi wadde ko par ce que no sifori fof kanko woni mawnu mama ɗum kadi ko haala ko haalullaji ha kewi ngulɗo ay mi yiɗami ɗo ɓerdam nde kewi tep komi naƴi ko ɓuura wiyata najjati najani ko ɗum gonɗumni to banggue yallu noon nayi raɓɓitina tan muñananmo haaji oɗo saaha so wona ɗum so yetti hande wuro woto wiyete o waɗa guyka mbiyaka tuuma muyo o hankadi o gonɗone makko gaccama ɗo haaji oɗo saaha te Abou Thiam ɓoyani to ɗummi ɗo hen wonko daari hen wonko yii hen e holli kam ɗo e balɗe yappade probléme Abou Thiam wi kam carrément wona kanko wi kam wona kanko andi Abou Thiam ne waɗa ɗumaнаji voilà wi wona kanko tema feeñ donc seydi jolne seydne feeñ sukaɓe noon ko sukaɓe yiɗani heede ha hande kadi ko noon kadi holno wayata kadi somi tottimomo kalis e pasma ko yeehi no mbiruɗa ni wire o aha ko tumate wonde ko gujjo o wujji cakko gogomo yeeyo yeehi ha hande kadi mbaɗa arte ma kadi ɓe noon mbiruɗa kadi mbaɗiren noon Abou kalis kam Abou Thiam kam mo yiya kala ceernaji gonɗo e fande ɗo e maram ko ɓuuri Abou Thiam yiide ko wodani ɓeɗo wimama noon ma cakka ha feeña alhamdulillah rabbil alamin ma feeñ ko wonel juuɗe ko wonel haal ma juuɗe jiir joni noon ala probléme mbaɗen noon wadde d'accord seydi diallo tinnoɗa tinno no fewi
sukaɓe ɓe faama ko sukaɓe makko no kadi ko sukaɓe makko eyyi Allah jarama a jarama seydi Diallo aɗa duka moƴƴi gogal a faamino mbimi yumma ko haali ko haalan par que fayida eyyi kono noon e oɗo saha caggal ƴeewama partout bamma abo wi wonde haalata ma feeñoji mi yiiɗa feeña caggal ma yimɓe ko gona ɗum so tawi koye ma feeñata mi anda so tawi koye goɗɗo feeñata mi anda affaire ala saɗa tawi ko eyyi d' accord ko noon deggora What a way